Koto Yanño. Koto Yanño bara. Onon kadi. Tagaaɗo waataani de. Tagaaɗo waataani. Ene, o ɗuyta souci moɗon. Bini weeti mi, depuis bimbi subaka mi defi ndi gosiri, hay jooni a ñaamaali ɗon jooɗii ɗo. Ko ɗaccee ronditagol. Hay si ɓe maayi noon, naafikiiɓe wuuri selli. Non, c'est pas possible. An hakkunde ma e Allah, ko nokka maɗɗo aanima. Amin na ɗum aanini lan fewndo o saa'i ɗo. An hakkunde ma e Allah, woni ko yaata jooni jonte ɗiɗi ko no feƴƴude yontere. Hi? Haa jooni min mi humpitaaki jiidi anndi, mi anndaa fali, mi anndaa ƴawri, mi anndaa no nawni, mi anndaa nawna, mi anndaa huunde ko honɗum woni ɓe heɓude ton. Mi anndaa huunde ko honno ɓe woniri, men alaa humpondirde. Mi ñaamana honɗum mi humpondiraade e boobooɓe am ɓe. Hey, kono Sara stress fii ɗum, miɗo mari stress fii ɗum. Hey, kono yo koto Yanño. Manger. Onon tigi ɗon anndi ko waɗi hakkunde neene e ɓiɗɗo kon. Ɗum tiiɗi. Hannde, hannde si tawino goɗɗum waɗi ɓe ɓiɓɓe am, haray no enɗi an ɗin ŋatiino. Haray no reedu an ɗum taƴiino. Kono fus waɗaali ɓe. Accee ka fii Allah hewten nabiijo. Ñaamo. Ko ñaamaali darotaako. Ko jaw woni neene deƴƴere. Accee ka fii Allah hewten nabiijo. D'accord. Ko an woni neeneejo mo alaa yurmeende. A wi'ay ɓee ɓiɓɓe naɓiraaɗam maaɗa muyni hakkunde ma e Allah neene boobo. Ronkin humpitaade ɓiɓɓe men ɓe wi'a lan min yo mi ñaamu, jeeja lan yo mi ñaamu, mi waalo. Si a jeejii lan yo mi ñaamu, mi humpitaade ɓiɓɓe am ɓen, mi wartoto. Et puis ko neene boobo dugula. Subhanallah. A alaa yurmeende. Si ɗa marno yurmeende ɓiɗɗo, a wi'ataano lan yo mi ñaamu. Faabo en ɗo accee. Si a wi'i yo kawtal faabo, kawtal faabo to. Min yo miɗo waawi ñaamde mi humpitaade jiidi am hakkunde Mi faalaaka dartagol on accee. Min miɗo waawi ñaamde mi humpitaaki jiidi am ɗin hakkunde ma Allah neene boobo. Na woni neene ɓe. Ene alaa yurmeende ko ɓernde ma jaka ne hakkunde ma e Allah neene. Accee yewtide. Hakkunde ma e Allah. Allah, Allah. Neegoy. Awa min si alaa yurmeende ɓe, min miɗo mari yurmeende ɓe. Si alaa yurmeende ɓe, miɗo mari yurmeende ɓe dey. Ko ɗum woni sifa. O na kanko heɓe hakkunde makko e Allah. Sinaa ɗum reeda ɓiɗɗo ma lebbi 9 e balɗe 10. An wona balɗe 3 haa ko yaata ne ronka humpitaade jiidi ma ndi. Ara alaa miijo, a alaa souci fus ko ɓernde ma fii ɗum. Amin si mi humpitaaki ɓe, mi loototaako, mi ñaamataa, mi ƴawrataa, mi joldataa, mi yewtidataa e goɗɗo, mi dare miɗo jokki haaju am. Haa mi humpitoo jiidi am ndi. Ɓaa non an a alaa yurmeende ɗum ko ɓernde ma. Haa tawtaan ɗum mi yaaɓete haa yona. Ɓaa ko a neene boobo mo alaa yurmeende. Si a alaa yurmeende ɓiɗɗo ma o, min miɗo mari yurmeende ɓiɗɗo am o. Jaka. Kono mi humpitoto jiidi am ndi. Wamma on, ɓe faala e ɓe wowlu kala ko ɓe faala. A faami? Min lan anndi, lan wi'uma. A faami? On va faire tout possible. Fii a woni, a faami? Ka hannde, quand même, t'es le free, non? A hetti o ɓanndu ndun quand même, ça va. Hey, mais je suis là pour toi. A faami ɗum? Je suis là pour toi, a faami? Quel que soit Félix, moi je vais gérer. A faami ka? Ɗum ɗo jindudugol e ma, yalta ka nangi jinda. Wallahi ko an tun waɗanta ɗum. Wonno no mi waɗiranta ma ɗum ɗon. Hiɗa waalanoo lan e nder ɓernde. Mi yejjitataa ma kadi. Si Allah jaɓi. Ko satti satti o, je vais te lâcher. Inchallah. Prometti ma. On dit la promesse est une dette. Mais min mi teddanii ma ndi na. Fus wattata e. Sache que je t'aime, ok? T'en fais pas. A yewtude. Eyi. No yiwri dindugol seeɗa ala ko ɓanndu makko no wona forme. Ene ngeɗa e woni ngeɗo? Wallahi. Jam waalo. Ko ɗon e jam? Jam tun. Awa. Mi anndi o wota yaltu, wota yalti mo e ley nge naange. Naange moƴƴa, na gite makko ɗen. No problème no. Anndi ɓay ko fiancé am na problème. Déjà nya he. O anndi kadi ko ɗum faamoto. E wonugol mo ka nder suudu ga tan moƴƴanaa mo, parce que fenndina ƴiiƴam makko ɗam. Ko ma o rekkee seeɗa, on faami? Wonaa ella. Mi faami problème fii so ɗa wota kadi naange. Si a ari ba chambre ba ya, on climatiseur alaa ɗon. E ɗo saabi ɗum. On anndi ko ɗum noon faamaali kala ko mi woni waɗde ɗo ko sabu makko kanko. Parce que elle est ma fiancée avant tout d'abord. Mi faami ko wonaa wonde romi miɗo yiɗi mo. Mi faami tigi kono fii sa ari naatu ka climatiseur on no foto na na. Min tigi mi suusa. A nani baya? Ko ɗum mi faala e waɗu na. Min tigi mi suusata clim o, parce que Canada toon neige no ɗuuɗi. No, en jogito. Mi faala ko ya jogito sarde naata ka chambre ɗon waala. Joni jogite sarde on. Mi faala ya jogito, jogito fiyal. Jogite sarde je ɗen. Yo. Joni. Min ni, jooni miɗo faala yo, parce que mo besoin e lootagol nayi ngen kadi so fii panni on faami. E min mi waawa mo ƴogande ndiyan ɗan mi adda haa ka ɗuma onon naaton quoi. Jooni noon la mawɗi ɓe noddi lan ni ni ko hôpital. Lan faala yogol toon ni ni ko mi dari ɗo. Jooni kono mi faala ya wallitan lan mo ɗon haa mi ara, mi ara e jooni si o yiyo ɗo. Jaaja. Mi yiɗiraali mo sama kala. Miɗo yiɗiri mo wa nenan jaara. Baya, ko honno? Kala ko ɓutti mi waɗa si makko. Jaaja. Ko honno waɗi? Ɗon anndi Fooli waawataa lan naɓugol ko duusi. Ko an tun waawata lan. Jooni mi habboto ma jooni haa an ara. Gasi jooni Fooli joɗɗinanan mo ka salon. Joɗɗinanan mo ka salon ka jullere divan nde haa mi ara. Mi ara e jooni si Allah jaɓi na. Awa. Ba ɓe noddi lan ko hôpital. Awa. O waawata mo wallude o looto. Ko urgence. Oho, mi habboto mo Fooli, man joɗɗen ko salon kenen taa wara. Jaaja, waɗa e doy nani? Awa, mi nani. Fais doucement. Ko honɗum waɗi? Ƴakkuwa? Ha? Ko honɗum waɗi hoggo mawngo? Ƴakkuwa? Hiɗa jooɗi, hiɗa miƴi miƴi, no a wi'a girgil, ma ɗum ɗuma. Ko honɗum waɗi? O yanyu bara. Hannde ka wonmi ɗo, mino mari gite, mi alaa ɗanorɗe. Ko honɗum waɗi? Hanki han weeti, mi hiɓɓindiraali hiitere. Fii honɗum ɓaa min mi ɗaanino? A ɗaananooki a tawi ko subaka on hiɗa hirude? Hiɗa ko on no a wi'ay dookuwal ko subaka? Hoggo maa ngu accu fenaande ko a makko ba. Wallahi a ɗaanino, a ɗaanino fes. A ɗaanino. Yo o ɗaanaaki. Goɗɗum goo kon a maayaari ka yewto lan kon e miijo wonduɗa e mum ko ɓernde maa. Ko ɗum mi faala anndude. Vérité. Min ka wonmi ɗo hannde. Fii ɓiɓɓe am ɓen no arti e am. Mino miijaade fii ɓiɓɓe am ɓen. Fii ɓiɓɓe am ɓen no arti e am hannde. Ɓiɓɓe am ɓen fof fii mum no arti e am. Kono a yii Baaya, mi anndaa si Baaya no e jam. Mi anndaa ko honno boobooɓe am ɓen woniri. Hannde ka wonmi ɗo, mi anndaa si ɓe no ñaamude. Mi anndaa si ɓe no yarde. Mi anndaa si ɓe no waalaade. Ko heɓi ɓe woo mi hoggo mango mi anndaa. Way. C'est vrai. Juste. Si a yii ñande mi wowli, a memmini décision. Si a yii ñande mi wi'i mi ñaamataa. Si a yii mi wi'iima mi waalotaako, miɗo anndi. Boobooɓe am ɓen alaa e jam. Ko Kono min ɗo wayi huunde mi wawlantaama sinaa mi meemoyay Konaakiri. Min on ko jooni jooni mi ƴettata cawlun an kun, mi tippoya jooni Konaakiri mi humpitoo boobooɓe an ɓe. Mi anndi goɗɗum heɓii ɓe. Si a yii enɗi maa ɗi ŋatitii, goɗɗum heɓii boobooɓe an. Min on accataa lan ɗo. Mi hewtoya jooni jooni Konaakiri si Allah jaɓi. Hoto yañu bara. On accataa lan ɗo. Moggo mawngo a jokkataa lan, a woɗo wonata awna ayna jawle ɗen. Ko min duwii ɗon hewtoyta Konaakiri humpitoo boobooɓe men ɓen. Mi humpitoo jiidi ndi, ndaara goɗɗum heɓii ɓe. So a yii ñande mi wowli, miɗo anndi. Miɗo anndi. On accataa lan goy ɗo. Miɗo anndi. So on accii lan ɗo on tawa mi wartike. Si a wartike ga mi wartoto Konaakiri, maa mi ukko ko tara otowal yaaɓoya lan. Jooni non, en fof waaloɗen maa en accen boobooɓe men ɓe. Ko ɗum ɗon tun mi mari ko mi yewta ma. A jokkataa lan ko mi woni yaade mi humpitoyoo taw ko honɗum e honɗum ɓe wondi e muɗum. On accataa mi anndaa. Hoore an nden no jiiɓude, ngaandi an ndin no fattude, ƴiiƴam an ɗan no piɗɗaade. On accataa lan ɗo. A jokkataa lan goy. A jokkataa lan dey. Kono ndaara ndaara ngol ni. Min ko ɓaa hannde kadi ardiri façon ngo, ɗa pooɗi hunduko. Miña yi'i ko jinjan mo ne yarde mokkore seeɗa. Min mi yarta jinjan. Aw, honno e? Jam tun. Kaalana yewtugol goɗɗum, miñan ma mo nder ga ka wala nder ga? Ii, o yalti ɗo, hannde kay gorko on arani mo. O yalti? Feeñanse makko o ɓe yalti. Anini ɓe no feeti dey. Jinkun kun yiyata kono kun jooɗaaki. Ee, o ko ukkiti kon. Sagan si mi yii gorko on koye mi ɓoƴƴindir ɓe. Kono noon ko mi haalanno maa kon. Wono on ɗum Hadiyatu. E Hadiyatu fiyo programme ɗa kadi fen ɗon tino chargé haa maayi. Kaya talan ɗo kam jooɗi wo ko soƴƴagol mi woni. An ko ɗum jokkuma. Ko yiɗa lan ɗo ni. Ayya. Haa maayi. An ko ɗum jokkuma. Hannde kay ko mi yaho garde Hadiyatu. Ene. A wata waɗugol ɗum heña heña hakkunde maɗa e Allah. Ko honno faaleɗaa mi waɗu? Ko honno gerdata? Siki an gaɗa metti faamingol trop, min jooɗike mi wowlanima haa mi ronki. Hi? Mi jooɗike mi wowlanima haa mi ronki. Ko honno faaleɗaa mi waɗu? Honno faaleɗaa mi waɗu? Parce que min mi ronku solution. Ko yo wono ka newre ma ɗo. Mi alaa solution. Ko honno mi gerta goreejo an o? Min la mari solution. Si mi wannima on solution non. Si mi wowlanima on solution non. Sa waɗino, haray mo ka newre ma ɗo. Sa waɗali ɗum, haray. On wallan. A faami ka? Wallan fana ko ya wallan kisan kisan. Ko yo moƴƴu faala ka? Haa maayi no. Yee. A faami ka? A jaaraama gorgol. Min ko ɗum welirɗaa lan. Yee. Ay, mi haalata. Min ko ɗum welirɗaa lan. Ɗum noon, fanko ɗum ɗon kude. Tawi no woni mo nder gande de yewta téléphone ni ɗo ara yewtaali nder ton de. Ee, anndi jooni gorko on sutti, toujours kala warani mo ɓe yalti, toujours kala warani mo ɓay mi anndaa to ɓe yaarata fewndo. Ayi, ene gore ñaw, pin man. Hakkunde ma naɗan, si mi waɗi ɗum ɗum haray marsi. E Jeynab, ko min innuma ya waɗu, ko min jonnuma on solution no. Ko min innuma ya waɗu. Ɗon mi ƴetti, mi waɗu ko mi wi'uma ko. Mi waɗay si Allah jaɓi. Si a waɗi ɗum ɗon, haray lan ni. Yee. O wonay ka niwre ma ɗo. A wala humpande ñalande ɗon kadi gore ñaw. Hara ko en jooɗo fillon. Hay wi'uɗa fooli, daro e ngenaange ɗo haa nge ɓutta. O darata. Gore ñaw. Mbiyan si addi o honɗum tigi de ɓe kala ko wiɗa mo yo waɗu ko ɗum non o. En haldi ɗum non si Allah jaɓi. Ko alɓengo ko ɗum ɗon wonɗe waɗde. Min de mi gaynima wolangol, sa waɗali non haray mi tawa ka ɗo to man ɗen. Problème ma la haray lam ɓaawo ma nan. Ok. Bye. Na, jaaja. No jooɗi ɗo? Ay, fuɗe. Nay fuɗe buyande jaaja. Awa, jaama ñaami. Baye, ɓe noddanno hanki. Ne. Ɓe noddanno hanki, Allan ko golle. Hannan occupé ko ɗum waɗi mi ƴetta appel maɓɓe. Mi nodditaali ɓe kadi. Awa. A faami? Jooni noon ko mi faalama haalangol. Si baabe noddiima, fala ko ya décroche téléphone la. Hara haalnaali ɓe a sella. Kamɓe wo neene wo hara haalnaali ɓe a sella. Ɓay anndi baabe, ɓe mari tension. Ɗan neene kadi jabet maɓɓe on ko ƴawoojo. Hara haalnaali ɓe a sella de ɗum ƴawa ɗon ɓe yana ɗon. A nani? Mi nani jaaja. A nani baaya? Mi nani. A nani ka? Mi nani jaaja. Lan girde girte ɗin fof fembo. Lan rewde kure payaɗo fiyo no hettira gite ma ɗen. A nani baaya? Mi nani jaaja. A nani ko mi haalan ma kon ka a ñaami? Mi nani ko wi'uɗaa kon jaaja. A ñaami? An anndi a fewjantaa lan ko boni. An anndi ɗum no, ɗum non kadi ko goonga ma selluka. Si woni Mi anndinii ɗum non jooni jooni neene, maa ɗum baaba, yalla danndu ɓe yanude ɗoo. Hare ɗon kadi a fayike gollal, golle, ɓay ni ni ɗa rondi dépense moƴƴa non. Jaaja, si Alla jaɓi, ko ɗum ɗon mi watta, ko yi'uɗaa kon. Ko ɗum mi faala. Ko ɗum mi faala waɗu na. Awa, jaaja. A nani dey? Mi nani jaaja ko wi'uɗaa kon. Si Alla on jaɓi, ko ɗum ɗon mi watta. Min kadi si wonii baaben noddii lan, mi décroche appel maɓɓe. Mi anndintaa ɓe few, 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 ɗan mari nde nawnaare ɗoo. Mi anndintaa ɓe ɗum ɗon. Mi anndintaa kadi neene si Alla on jaɓi. Nan jaaja. Awa, a nani ko mi wi'i maa kon? Honto woni ɗum? No lan ɗoo baaya. Jooni non jaaja, ɗa anndi ko no mi faalaa yaa waɗana? Nanda. Ɗan faalaa yaa sawanan boofo e bireedi on, waɗanaa lan ndiyan kafe. Waɗaa ton Nescafé mi yara. Fooli innii lan mo arde jooni jooni. No gasa ni ni mo ko laawol ɓay ko min yewti wonaali taw 2 heures de temps. Baya lan bambi ni sakka mo lan fokkiti ko golle ni ni. Jooni ɓay ni Fooli no arde. Fala ya habbo mo ara. Inna mo yo sawane boofo. Awa jaaja, a nani? A nani? Mi nani. Joɗɗo na ɓay ɗa anndi baya. Si mi yahaali ɗoo jooni ka golle, mi hoccitoyi seeɗa, ɓe heɓataa no feƴƴiniree. Ma mi faala yahugol ɗoo tinna tinna mi ndaara sirooji ko mi haalanno maa ko hanki. E piqûre on, e ɗeya comprimé je mi addana ma. Awa jaaja. A nani? Mi nani jaaja. Mi nani, mi anndi hannde hannde ko wonɗaa ɗoo, min ko hannde suttii neene gooto. Ko enen ɗiɗo yurmondirta. A nani? Nani. Na yaade noon tinna mi ara. A nani baya? Awa jaaja, nani? Mi ara e jooni. Jaaja, waɗa e jooni, nani? Ɗan yiwro ɗon monsieur Keita, a nani? Awa, si Fooli ari yo sawane boofo. Awa, awa, jaaja, en jooni. E jaaja, jaaja no yiɗi lan, o yurmini lan kadi moƴƴa non. O wakkili fii an. Yo Allah firtane arsike an kadi. Okkara ma moɗi yiɗuɗo ma, yiɗanɗo ma. Hannde ko ɗum ɗon hannde mi faala. Oy. Ene, ko ɗiɗo conci ma tun tun? Jaajan ɗo ko ɗin ɗon haɓɓi. Ko ɗin ɗon yiwɗaa ko magasin ka? Eh? Ɗin ɗon yiwɗaa ko magasin? Ko ɗiɗo mi yi'i to. Awa jaaja. Wala non goɗɗi hoddaaki fus. Mi sikka. Ko yiwɗaa kon no haɓɓii ɗon, ko ɗin ɗon jaajan ɗum en. Min mi huɓɓante ɗiɗo fof. Kala concol ma tun, hay si ko lawƴugol, miɗo wattini fii ma. Tu sais pourquoi? Parce que la yiɗu ma. A faami? Annde tata, hannde ɗo. Fii ma jari wo, mi ƴetti. Faami. Fii ma on mi yanngoto. Haa mi hendo ma. Parce que hiɗa ɓurani law woɓɓe goo ka yaasi. Tu vois? Je t'aime beaucoup. T'aime aussi. Allah yo laatinan en ngal dewgal. Amiina. A faami. Buy no wowlude. Yo ɓe wowlu ko ɓe faala. Allah kadi yilto waɗa ko faala. Ko ɓay ko min yiɗu ma, an kadi hiɗa yiɗi lan. Je sais, giggol men ngol laatoto ko satti wo. A faami. Min, yo Allah dandu ko waddi e. A faami. Donc, crois-moi, hoolo lan. Mi anndaa konto banko woni. Banko konto woni. Banko ngon ŋaɓɓo. Ñaa jaajan yaal taw golle. Maintenant, qu'est-ce qu'il faut? Je dois. Fooli. Ɗa anndi a innuno lan a waawataa uppirde banko ka. Jooni fofir junngo maa ngon ka. Goonga ma, je t'avais dit. Ah, Allah waɗi mbiyan lan no ɗo, ɗum ɗo fof. Hey, t'inquiète, min mi huppay ɗum ɗo jooni comme bonjour. Ɗum no wayi tan huppugol coyki. Mi waɗay ɗum ɗon tout de suite. Awa, problème alaa. Voilà, sabu mi yimɓe ɓe yiyata eɗa watti ko toon. Faami. Kala kadi ko mankir ma, dis-moi, je vais le faire pour toi. A nani? Faami. Kala ko mankir ma, dis-moi. A faami. Miɗo yiɗi ma, miɗo faala ma. Baya mo nene, yo ɗon kano wari ɓe ma we. Seydi Ami, ko giɗo Ami. Miɗo yiɗi mo, suwoɗa duni. Hannde ko min nokkude jaaja. Woppanama mi liilay. Haadi way tawa perkaade. A mi annde mi ñalli la yaade ka golle. Awa jaaja, min kadi miɗo ɗo. Awa. Jaaja en jooni na? Awa na. Miɗo wakkilaade ɗo fii makko nani. Miɗo yiɗu ma giɗo am. Yo, ko ya uppa non tun na acca. Yolo miɗo yiɗu ma. Baya mo nene, happo mi jogana e ndiyan ɗan jooni. Eh, yalan tiyan ko bidon ko suudu. Ay, ɗum ko lego ɗo. Mi faalaka goɗɗo aruna ɓura ma. Ɓay la yiɗu ma.